Radio kuccindirɗa, radio Tulde Dubaga Hartallo internet. Hannde kala nde ñandiɗa ɗum, aɗa anndi no feewi. Ɗum noon, aɗa waawi hunde, tinno. Kamɓe ɓe nganndi no feewi. Memana men heen seeɗa. Ko min tarduɓe seeɗa. Hoore halayɓe. Min koy mi lutti halayɓe lamɓe jiggooɓe. Halayɓe koy dañi wune Tulde Dubago Hartallo. Ɗo mbimi halayɓe. Tulde woni hoore halayɓe. Lamɓe jiggooɓe. Albarka Tulde Dubago. Woɗɗani ciide jeeri. Ceenel woni waalo. Mbar mi ñaakaak, faami noon. Saye. Mboɗo soyno. Ndogu Jibeeru, ndogu Babaɓe, sare ndogu Bokara Baydi welimi. Ɗo min miijo Ceerno Mamadou Lamine Jigo. Deme Diri o, halayɓe koy dañi wune. Ceerno ɓe mbaali halayɓe, Ceerno Abdoulaye Dia, halayɓe dañi wune. Mi jam hooti halayɓe koy jambareɓe. Amadou Siley Mbodj, jam ɓe mbawa koy jambareɓe halayɓe. Jambar halayɓe. Alhaji Mamadou Moussa. Amidou Mamadou Moussa. Alhaji Ceerno jibini Alhaji en. Waliyu jibini waliyaɓe. Nuru Mamadou Moussa. Amidou Mamadou Moussa. Oy halayɓe. Bari miijo Ceerno Saydou Ba mum Saydou Nourou Ba. Halayɓe woɗɗani sukko. Ba mum Saydou Nourou Ba. Woɗɗani edi o Ceerno Adama Gaye to Ñanga edi. Halayɓe ko dañi wune Ceerno Mamma Awɓe Ceer. Tulde Dubago teddungal nane mon. Teddungal nane Fuuta. Ko Tijaniyankoɓe mbelimi. Eɓe njuula, eɓe mbirta, eɓe cakko, eɓe mutto, noto Allah noto. Tigi rigi, ɗum noon, Djiby, so yimɓe namdimama an ko jeyɗa? Hoto jeyɗa? Min jeeyami ko Kayhayɗi, ɗon jibinami. Kono iwdi amen ko Dungel Samba e Samara wuro Mbaɗi Messi. Ko mbatta ko, a janngu ɗum walla tan are ma tan? Ko mbaɗan noon ko. Komi gawannoɗo. Jibinami koye Dande Maayo ɗo wiyete Sinthi Bumma. Sinthi Ɗeyɓe ɗo jibinami. Ko awo ngu tan. Kono nalankagal mi yiɗ ɗum. Kadi mi janngu ɗum. Kadi mi ñembu ɗum. Mi ñembaani hay gooto so Hammadi Diop. Ousmane ñembanɗomi, ñembanɗomi nalankagal. Haa ɗo ɗo woni ɗo so mi nani fijirde makko, mi arat mi daro mbaɗa ñemba ko waɗa. Yo, no jiiɗɗa Baaba Maal nde hayre mbaɗ? Kono hay weltaare. Mi meeɗa arde fijirde Baaba Maal, min dari mbaɗa yiya, ngarannomi ko yimɓe ni alaa, alaa. Kono hannde mbaɗa welti no feewi. Gila hanki jamma mi yimaani kono mbaɗa welti. No o artini, e no o yimiri ni, no waɗiri ni, no welimi. E oɗo, e ngal ɗo audio baɗangal, darimi heen, ko weltaare. Saɗa weltaare mi yiyaani. A jaaraama musidɗo Djiby no feewi tigi rigi. Yo Allah joggu golle amin ñaago tan yimɓe. Ena adda hay jooɓe, ena adda hay seero, ko min tan tawi laaɓaani. Djiby tawi gacce, joom keesal. Si keleer, si bo keleer, petit keleer, immédiat keleer, dimi mari keleer, bo keleer, jiibi yumma, ceeraani baaba, o ko ɓikkon keleer dini, gacce laaɓaani, Djiby tawi gacce, jibine Nuwaasot, ko yente Nuwaadib, mawnay Suwayrat, on wiye ko tubaak, sa yiɗi wonde tubaak, yumma wona Marimal, bamma wona Serso, a jibinaaka Bordeaux, ndeke tubaak jibinere, Djiby tawi gacce. Yuskere susnaani koy, jari ko hulde, yaɓɓan ñeña, jaɓata heñaade, gobo cegeneeji mum, jaɓata fuɗaade, duppo cayaale ngam, jaɓata mugaade, wajjina toni, jaɓata duppaade, mboɗo yiɗi ñebbe, mi yiɗa ndiyam, sa añi ko ɓawli, nanu kesa nder gite ma, Djiby tawi.